weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to pempeƴƴela to beelinaɓe to rindiaw to silla to sinthiou boumaka to jooke joki jaam to neere yela to woluma neere to woluma ha tara ko on takkusan juula ha to galle ceerno samba thiam to abdallah jeeri ha to galle imam ceerno abou ndongo to garlole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie alarba hanki o ñalawma o goto ministre du commerce holliri tigui ɓe jippini 150 tonnes taw ko marchandise uji cuytuɗi edi happumen gasi e juuɗe commerce aji ɗi nundani to leydi Sénégal to Tambacounda ko Manago woni jamguel ƴiwonde ko kañum tigui yani toon e sagataɓe ɗiɗo aynaɓe hen goto wasi hen fittaɗo mum goɗɗo barmi hen to leydi Mali ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Mariama Sissoko meeɗino wonde premiére dame ko kanko wonno joom suudu Moussa Traoré gonnoɗo hoorejo leydi Mali kedde Afrique ma en ketto ɗiɗo musidɓe men Alassane Oumara Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha toon to leydi Israël hakkude mum e Liban jeen ha to leydi Russie to leydi France to lawlaci teddude Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe kumpitiɗo safruji e fannuji kewɗi ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde 13 rafi fannu ɗiɗaɓo ne safra fodde 19 rafi fannu tataɓo o ko kawisaji waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene safra fodde 100 rafi ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e leece kala e on fannu no rafima fotiri kala sa jokkodiri e ceerno Djiby Sy so rokkima leɗɗe ne wiye muuɗa hirda a yitoto hoorema ɗon ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko inde ma inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi listihar leydi Mauritanie ko ujunere ugoyo walla carte crédit ujunere so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar ko 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe muɗum e oɗo saaha mo tawe to Hammadi Hunare to galle biteɗo Samba Madani Talla to legal bitegal jingue sara wiidu ya Allah ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum so tawi kono banggue appel numéro makko leydi Mauritanie ko numéro kadi WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84 so tawi ko numéro Sénégal on numéro waɗi weeɓe ne waɗi Orange Money mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to kay haydi ne golla ha no hannirta ni base makko nakshot kadi ne golla ne tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu ko malaɗo wune so tawi ceerno Djiby Sy yannama ka miskino o safruma tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardigol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara guddiɗo demuɗi mum ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais e informatique kala
daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi sappo e nayyi joyyi oɗo suka kay sowonate ngal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemngal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi sénégal daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi sénégal hay bowaledi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall hitande hikka nde ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguela mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo o so tawi noon ko daara rewɓe o tawete koto sikkaba liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko daara sukaɓe worɓe o tawete koto kermassar cité doubaya almadi 2 ene tawe e nder dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall woto woɗɗo so tawi ko tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall e dow moɗon kawis mawɗo e kiiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to korodinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yogay docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo toƴƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwru ko to korodinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa sappo lewru yarkomaa woni octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗorɗen jeen ha toon to Nouadhibou hono fedde ɓamtare pulaar nde Nouadhibou kala hitande eɓe keewi yuɓɓinde kay yirde pinal gam weltinde noon leñol ngol hitande hikka nde noon ñalawma moɓe tijjo walla nden hirde ko ñande sappo e jeenayyi e lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi woni lewru gonɗen ɗum e gana saga noon ɓe cuuɓi ko goto yahadanteɓe leñol ngol tawa kadi ko karalle jerlitiɗo guituɗo fittade mum kala ene yeeyi leñol ngol on woni Sar Abdoulaye Sara gorko mo ndulumaji dembe e funeɓe gorko mo kabruji windere buuɗal yurmede kañum tigui woni bismaɗo kay kono teddugal e oɗon jamma walla mbiyen oɗon ñalawma ɗum noon kala jiɗɗo yiide Sar Abdoulaye Sar ñande sappo e jeenayyi lewru octobre yo ɗum tawi toon to Nouadhibou lobbudu yurmede en ha joni habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ene tijja tigui jillu Chérif Abdoulaye Moutalib e nder leydi Mauritanie ko asetta ɓaawo janggo o noon taccirta toon to Rosso o waɗa tigui o ñalla toon to Rosso to mima toon koto Darila Barka woni tigui étape makko ɗiɗaɓo e nder leydi Mauritanie e gan saga noon gam garal ceerno gam har khalifa on gam garal kay Chérif o hono khalifa diine Darila Barke ko taari ɗum kala hono ceerno Abdourahmani Dia waɗi bismago kay ne teddinira dendagal Daril Barka naɓe ko taari ɗum kala tawateɓe nder Nouakchott e tawateɓe toon kala eɓe bisma eɓe teddinira kay galal Chérif Abdoulaye Moutalib ma en ketto juɓɓudi e sawtowol musidɗo men sehil men ceerno Abou Tall tawi ƴetti haala makko ko ceerno Boubacar Gaye ceerno Abou Tall assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu weltare TV mi salmitima on mi juurima on mi ñaaguima on duwaw mi duwima wa garangal khalifa men ceerno men seydna seyd Abdoul Moutalib At-Tijani khalifa al-am li tariqa At-Tijaniya fi garbi Ifriqiya so haaji Allah subhanahu wa ta'ala ko ñalawma samedi o le 12 inchallahu ta'ala o natata wuuro men Rosso ɗon o jaɓɓete dendagal diwan o dendagal guure gonɗe diwan Rosso foof jaɓɓotomo koɗo Rosso Mauritanie ɗo so haaji Allah subhanahu wa ta'ala e jaatigueɓe makko ɗon ko ceerno Mouhamadou Oumar ceerno Mamadou Moussa Ba mo Rosso wondude ceerno Mouhamadou Oumar Sito Tekane fof ko ɗon jaɓɓotomo e wuure he e guure saraji ɗe diwan o fof ko ɗon jaɓɓotomo so haaji Allah subhanahu wa ta'ala so tawi wonde o ñalli ɗon o waali ɗon dendagal guure ɗe fof tawmo ɗon so Allah jaaɓi ñalawma dewɗe hen o wonata ko ñalawma dimanche sappo e tati lewru octobre 2024 so Allah jaaɓi ko wuuro men Daril Barka jaatigue makko ɗon ko khalifa men jinnaɗo men mawɗo men moƴƴo men ceerno Abdourahmani Dia khalifa diwan Daril Barka ko kañum jaɓɓoto ɗon seydna seyd Abdoul Moutalib wondude dendagal diwan o wondude dendagal jibinande Daril Barka ha e jibinande diwan o Tijaniya mum dendagal umma islam gonɗo ɗon foof so haaji Allah subhanahu wa ta'ala ɗum noon bandiraɓe juuɓe fof ne era ne mbawata yaltude jaɓɓademo e sifa joɗɗo e sifa pewɗo e sifa kanɗo wonde wa amma noon somi gummima ɗon so Allah jaaɓi kadi e jokkodiral men e ceerno Boubacar Gaye fewde e weltare TV so haaji Allah subhanahu wa ta'ala sen dañi fartange kadi kala ɗo jareten men mbawa jokkodirde nde ɗo jayde heɗetene jayde teddude jayde nde gandanɗa hoorema dendagal fuutankoɓe dendagal leñol ngol foof ne watti hakkille e muɗum nde ganduɗa ko jayde habrode ko laaɓi foof ummoto koye nde ɗo jayre ɗum noon en calmi dendagal jayre nde foof e ardiɓe e jayde nde guilay Ablaye Sarr dendam ñama ñebbo e mawnam Ghalii Abou Bah kamɓe fof en calminama on jurama musidɗo mon guiɗo mon Elimane Aboubacrine Boulil Haji Daouda Tall ɓurɗo andirede Abou Tall mo ganduɗa jeeya koye lejna ko fati e programme Chérif o ko fati Fouta e ko heddi ko noon jiɗɗo jokkodirede yidde humpitade ɗo yarete eno yettorte e foof tan ene wawi jokkodirde men to banggue juɓɓudi ndi e numéro oɗo 46 58 83 15 46 58 83 15 musidɗo mon guiɗo mon Elimane Aboubacrine Boulil Haji Daouda Tall
خادم الحضرة التجانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إمام أبو تال قال ما جودي بيوي خبروج من ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mauritanie ñande alarba woni ñalawma hanki o ministre du commerce mo leydi Mauritanie o yuɓɓinino opération noon ko nadde e jeehe wadde contrôle kay ƴewde marchandise uji kay contrôle de marchandise uji ɓe tepti toon noon ñalawma o goto o holliri ɓe tetti toon marchandise uji ñamateɗi cuytuɗi ɗi happu mumen gasi woni périmé e nder jeere capital he ɓe walla e nder jeere e nder capital nder jeehe tawateɗe nder capital lamorgo leydi ndi ɓe kepti ñalawma goto temedere capanɗe joyyi tonnes tawi ko marchandise uji cuytuɗi ɗi happu men gasi kanko ministre o e hoore makko kanko way hono kanko ministre hoore makko hono Zeynabou Mintou Ahmed na ko kanko supervise noon golle ɗe tawi ne wondi e équipe aji de protection des consommateurs ministre o noon holliri wonde laamu ngu ma daro lang beele kay ƴewde cogguji ɗi ha mbawa hormede e ittude kay dendagal marchandise uji cuytuɗi e kappuɗi kala ɗi marchandise uji ɓe happu men gasi kala ittude men ha laaɓa e nder jeehe ene tawtora golle ɗe noon hono secrétaire général du ministère du commerce wondude e waali woni gouverneur Nouakchott banggue hirnangue ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate défense des retraités et des enfants de martyrs hono Hannana Wul Sidi o bismima o joddima en audience e ambassadeur joɗiniɗo leydi Brésil e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie hono son excellence e Valdo Ferreira ɓe jewtidi noon ko heewi ko fati kay yidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal e hakkude kay leydi ɗi ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Brésil e fannuji kala ha tengti noon e fannu sécurité et défense Hannana Wul Sidi noon siftini ambassadeur o wonde kay ɓoyata université mo Nouakchott ma wattu kay jangguede hen walla ma waɗe hen département taw on département jangguede hen ko ɗemgal portugaise ngal ɗemgal woni ko ɗemgal woni ɗemgal Brésil naɓe beele kay e oɗo saaha joni holliri Mauritanie naɓe kay koko cifodiri e leydi Brésil to banggue hokkude bourse uji e étudiant jokkoyoɓe toon jangde beele ɗina étudiant ji kay so mbawi hebde bourse yaade toon tawa kay to banggue communication e ɗum newno ɓeyda newnana ɗumen ene tawtora jonde nde noon secrétaire général woni kolal kuuɓal to ministère to hono général des brigades Saydou Samba Dia ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen délégation timmuɗo tawi ko délégation Afrique naɓe au niveau ko délégation kadi au niveau ko délégation mawɗo no fewi e gardugol Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie ko kañum kadi woni hoorejo fedde union africaine ɓe kirdiɗo mabɓe noon ɓe ko kañum woni ɓe kirdi alkamisa hanki o sappo ɓe kirdi alkamisa ɓe kirdi walla mbiyen ɓe kirdi kay ñalawma hanki o walla ɓe ñalawma hande ɓe ndewini tigui sappo yarkomaa ɓe jaɓani toon to Tripoli lamorgo leydi Libye ene tawtora ene tawe nder délégation e noon biteɗo Moussa Faki kañum woni président de la commission de fedde union africaine e wondude Jean Claude Ngakasso ko ministre des affaires étrangères omo leydi Congo aljuma janggo noon ma délégation ma jooɗo batu mum kay toon to siège conseil du présidentiel ɓe jewtito noon ko fati kay e situation dawrugol e faggudu e sécuritaire leydi Libye ɗum waɗata koto wuuro witego Metiga caggal ɗum noon ɓe jaɓana wuuro witego Benghazi to noon maɓe joddo toon e dendagal parti ji woni tigui parti ji sippiroɓe toon haɓoɓe kala saaha maɓe mbawa joddade e parti ji ɗiɗɗi kala ɓe ƴeewa kay yettadeɓe e yidde wadde réconciliation woni tigui bellital hakkude mabɓe tawi on réconciliation noon paranta ɗum ko fedde union africaine ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade hono Abdallah Sidi Mohamed weddide o waɗi o rokki tigui des instructions woni jamiroji kay timmude faade service aji compétent no ministère to kay nde darotoon dole men ponno mbawa kay ummanade joddade kay e ɓen taw ko gollotoɓe e suudu safride taw ko hôpital régional mo Nouadhibou ɓe mbawa tigui yoltude e hujjaji ɓen hujjaji namdi ɗi ko ɓuuri yawde e yaccade kene wona joni tadi joni noon personnel hôpital o woni tigui koye tikkere hofgo juuɗe ɓe kolliri noon so wona kay hujjaji mabɓe ɗi jolti ha laaɓi koftata juuɗe e nder koɓe namdi hen onen tawe hen kay namdade matériel et équipement timmuɗo waɗede nder hôpital o haaɓe mbawa gollade ha no hannirti ɓe namdima kadi neɓe dokkate ko fati e muccas mabɓe ɓosorɗi mabɓe kala e damurde mabɓe kala ɓe mbawa hebde kadi ko wite prime tawa ko de garde ha joni ko riiɗi Mauritanie keddoɗen accident musɗo waɗi ko waɗi to yaltirde
wonde Nouakchott taw ko lawola ummade Nouakchott hakkude mum e faade wadanaga accident o noon waɗi ko sara poste de police tawi ko sotti Nouakchott ko camion ngaji tati noon kañumen pelɓodiri ɗine camion ngaji tati hen ɗiɗi kennoɗi yeeso ɗi ko remorque henno caggal ko Porchar tawi ko société ko Porchar mo ettere woni société d'établissement de travaux d'entretien routier ko camion gonnoɗo yeeso o noon kaw remorque o ko gon tigui taw kadi rimdi marchandise ha tedɗi ko kañum waɗi frein taw ko frein brusque ɗon o firini brusque noon camion goɗɗo ɗiɗaɓo o kañum ne rimdi ha teddi kañum ne mabɓi e makko ko noon Porchar eter gonnoɗo caggal o on kadi dampi walla mbiyano o duƴƴi e oto gonnoɗo hakkude o on paami oto gonnoɗo hakkude o ɓitti hakkude oto yeeso o e Porchar gonɗo caggal o teskama noon chauffeur camion gonnoɗo hakkude o mécanique mbiyana apprenti men kala ko hen basi pittali mumen on camion noon ko camion goto e commerçant ji taw ko likseyba gorgol mayɓe en ɓeɗen mbiyande Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna enen mbiya kadi nde Allah harnata hen ɗo jeeya allahumma amina ha joni habaruji men ɗemngal pulaar sen numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen jehen ha toon to Tambacounda ndiɗo cilsiltiri kay ndungu e nder leydi Sénégal musino feewi kay wonande population ɓe Sinthiou jamma pullo ene tawe nder département mo Tambacounda e nder commune mo Doga Babacar ko sukaɓe ɗiɗo aynaɓe yanoɓe kay jaɓɓoyade yanoɓe kay jaɓɓitoyade jawdi mumen sanga 17 heures ko ƴiwode tigui bettiɓe e lawol taw ko bettiɓe toon ƴiwode hewde ndiyam no fewi ƴiwonde noon taskama tugui ko 15 heures woni 3 heures kikiɗe ha 23 heures woni ha 11 heures jamma hinare ha 11 heures jamma ƴiwonde nde ene wanja e leydi kamɓe aynaɓe ɗiɗo ɓe noon hen goto wiyeteno ko Aliou Diallo duuɓi nogas ko kanko woni mo manago kay yani e makko woni jamguel ƴiwonde yani e makko ko ɗon o hawre ladial sehil makko mo wonno on Allah faabima ɗum kono wasani fital mum kono barmi hen on noon ene wiye tigui on barmuɗo hen o noon sil makko barmuɗo hen on yaranno koye duuɓi nogas e tati kañum wiyete ko Mamadou Diallo nden koninkoɓe faabuɓe Tambacounda wondude gendarmerie ɓe makka Kouliban Tanga nden ɓe nani habaru o ko ɗon ɗon ɓe mbawi nodditade hen caggal nde ɓe mbaɗi constat mabɓe koninkoɓe faabu mbawi ƴettude goskiki kay ɓe gaddi ɗum to morgue hôpital régional de Tambacounda ɓe noon ɓooyi woytade kay bojji yo mbaɗene ko wiyete ko wiyete tigui départ tonnerre woni machine ngaji kay tawi ko jabbotoɗi e kala saaha ko wayno manago jamguel ƴiwonde taw kay ene teska e kala ndungu e accident ji mbaɗi ni yimɓe hewɓe keewi wasde hen pittali men taw ko manago yooɓi pittali ɗimen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jehen ha toon to Yumɓel ɗon koko hulɓini waɗi toon ko debbo goto commerçante omo yara duuɓi 36 omo wiye Ami yettode makko fuɗɗiri ko alkulal da ko kañum de tuma wujjude bebbeyel taw ko ɓi nawlum jaarowel sappo e lebbi 14 ngel bebbeyel noon kadi ko tokara makko kanko innira o weddi bebbeyel ngel e nder woyndu joom galle mabɓe noon ko boucher ene wiye tigui Issa inde mum yettode muɗum fuɗɗiri ko alkulal da debbo lembel ngel noon wiyete ko Bobo yettete ko Ba ko Ami o noon kañum woni debbo lembel ko kañum tigui woni debbo lembel kañum woni baɗɗo kay ndeɗo bonande tumade ko kañum waɗi on noon taskama tigui nden noon tigui ɓe kolliri tigui nden bebbeyel guel ɓe kolliri tigui nden ɓe donki ɓe ƴeewi foof ɓe donki yiide yummum bebbeyel guel arti donki yiide bebbeyel mum ko ɗon hoddiɓe kolliri tigui wonde nawli ko ari ɗon ko kañum ƴetti tokara mum yaadi e guel ɗon bebbeyel ɓe noddi tokara ɓe noddi noon debbo kay jeewo ko juuti ɓe donki hebde ɗum to banggue téléphone ɓe jeeyi ha to galle ɓe jiiya ɗum caggal ɗum noon debbo waɗa tigui localisé toon to nokku biyeteɗo to nokku waɗa localisé e leega to Kébémer caggal noon ko ɗon joom galle o ƴetti oto mum yeehi ha toon ƴetti oto yeehi ha toon to Kébémer nde yetti toon nde ko toon tigui namdimo holto bebbeyel ngel woni o heddomo wiya memtamo haala ko daraki e leydi ko on ndi nanggue junggo makko addi police kay waɗimo e juuɗe police caggal ɗum noon enquête uddita hen ɓoyani ko gendarmerie noon taw ko ɓoyani ko gendarmerie tiwa wona appel ko kañum noddi commissaire des police mo Yombe
bela biteɗo jamme yare faala wadde kay wala bebbeyel yiita ene maayi ene nder woyndu ko ɗon noon police ji alfinnoɓe enquête oɓe e yummum bebbeyel ngel ɓe jeeyi tigui jimoyde e goski he ɓe tawi e jaadi ko bebbeyel majjinogel ngel goski ji noon no wamato yo hôpital Idrissa Pouye mo Grand Yoff kanko ami de o noon omo tigui o nanganoma omona tigui enquête nana jokki e makko ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyen ha to Thiès Diakhawo tawi ndera Thiès toon ko tana musto waɗi toon alarba hanki jeenayyi lewru octobre gonɗen ɗo ko debbo goto biyetenoɗo Bintu ko kañuma maayi toon tawi kadi ko courant masimo masgol musgol no feewi o wonno tigui koye wadde ménage onno tigui koye wadde golle taw ko golle e nder galle koski kinan tawa tigui koye nder cuisine ene woni sara congélateur ene yakora tan ko congélateur o masimo o ɗacci noon bebbeyel gorila joom galle makko noon ko ɗanniɗo tawaka tana o sapeur pompier gari ɗon ko kañumen ƴetti goski ɓe nawi ɗum to hôpital régional mo Thiès ha joni habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen Juggey Dioba ko debbo koye rewɓe jaggue mawɗe e dow landa kaɗo nder landa kaɗo landa wiyete ka APR woni alliance pour la république landa ka Macky Sall o nodditama kadi lawol ɗiɗaɓolo e yesso taw ko convocation mo heeɓi ɗiɗaɓo convocation noon ko yesso kay yo aro o noti yo digga woni division des investigations criminelles convocation noon ko ñande alkamisa hande 10 lewru octobre o nodda ko kanko e hoore makko kanko tigui sarti habaru o e saaha kay o bismano émission to Sen TV kanko Jegueya Diop noon o nanggano ko caggal nanguinoma noon caggal kay jiilo cattu ko waɗano kay makko tawi kadi o tumano ko dirtidde e dirkude haaliss kewɗo no feewi e saaha wonno directrice générale de promotion de l'économie sociale et solidaire oɗo convocation noon ko ñande altine kay ko altine caggal ɗum noon ko convoca noon ko convoca noon ko altine caggal ɗum dirtina kay watta ha alkamisa ñalawma hande o ko tuma noon omo dirki e haalisa ene qiime ha 30 millions taw ko haalisa franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keɗen Alioune Tine koko neɗɗo tigui dariɗo ko fate haqqillamade nder leydi Sénégal ko kanko tafingal ɗo catala bitegal Africa Zone Santerre o holliri de sinno ko yidde makko o wi de sinno ko laaɓi makko taƴata yidde makko kay ko jonde mawde tawini débat télévisé waɗa Sénégal naaɓe kala e aduna o kala daara oɗon débat tawi ko kuccam hakkude kay gayi mawɗi dawrugol leydi Sénégal on débat noon kuccam noon o holliri tigui hakkude Macky Sall Ousmane Sonko Barthélémy Diaz e Amadou Ba kamɓe nayo kala ɓe joddo e plateau goto tawa koye télévision tawi tawiri ne wonde supervision tawata collaboration ngal catala bitegal CNRA woni conseil national de régulation audiovisuel mane mabɓe kala ɓe kala moni foof ɓe mbadda débat taw ko débat politique o wi noon on débat so tawi kay laatiɓe so ɗum waɗi ma wonan kay révolution mawɗo no feewi to banggue to fannu politique to fannu médiatique e to fannu démocratique ala wonande leydi Sénégal o wi caggal ɓe nayo kay so ɓenni kokkolli goɗɗi kadi ene mbawi taw ko yimɓe dawrugol ene mbawi wadde débat télévisé Mauritanie naaɓe Sénégal naaɓe dendagal leyɗele kala mbawa hettade tigui moni foof hakkille mum e miijo mum to banggue dawrugol ko leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jamma alarba hanki o Kolda naaɓe jeddani kay kabaru moɓen tawi ko halfinaɓe ɓe to leydi Sénégal kollirno wonde kay ma toɓoji kewɗo ndiyam jippo e nder yoga e jokkuɗi leydi Sénégal Kolda heeɓi ƴiwonde mum lobbere no feewi saabu kay ɓe keeɓi kene ɓuura 100 millimétre e nder région de Kolda teskama noon matériel kewɗo boni hen to weeli gara ha to Kolda kala e guure kewɗe teskama tigui boni hen toɓo ngo noon saabima yo kay galleji kewɗi guese kewɗe kadi natina kese kewɗe kadi oɗo saaha joni kumbi hen dispensaire légal bitegal gadda para nana humba kay e nder ndiyam yo gollotoɓe dispensaire noon kollirama tigui ɓe ñalli ko horsude ndiyam beele kay ɓe mbawa jaɓɓade ɓena ɓe cellani e addoɓe ɓe cellani mumen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Sophie Ndiaye
ko moro dowluɗo no fewi molanteɗo Allah ndera leydi Sénégal o des années taw kadi ko des années ɗe ɓe mbiyata des années 2000 ko kanko de wasi fittandu makko woni noon PDG complet kanko wonno PDG woni tigui présidente directrice générale complexe mo wiyata la Sophie ene tawe nder Dakar moranoɗo kay nder tan rewɓe hewɓe noon dowluɓe guila kay wiyeteɓe les célébrité ha e rewɓe patron eɓe mawɓe no fewi e artiste uji kewɗi koye on salon kewno morade kanko kadi yiddemo kadi wallude sukaɓe rewɓe e heɓade wasam gollagude o udditino centre de formation omo hebla hen sukaɓe rewɓe to banggue morola ko kanko yalti aduna alarba hanki 9 lewru octobre hitande ujunnaje 2024 jande weltare TV ene facca sunare mum e ɓesgu makko e dendagal koreji ɗi kala nde Allah yurmotomo yafoma kanko e mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki 9 lewru octobre 2024 hoolejo leydi ɗi hono Bassirou Diomaye Faye o suɓima biteɗo général de division taw ko DGS Mamadou Gaye o nomama délégué général o pèlerinage woni tigui délégué général kay wonande yahoɓe hijjore toon to suudu kabam o lomti e poste heɗon ko biyeteɗo Boubacara Sara ha joni habruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗenam uddirgol école aji leydi Mali ponnoɗi wadde kay guila ñande 1 lewru octobre 2024 gonɗen ɗo laamu nguɗo dirtini ɗum ha nayyi lewru novembre dartoru saabu leydi ndi kay ene tawe e yoolare woni ko wiyete catastrophe naturelle comité interministériel noon de gestion des crises et des catastrophes joɗinoma batu mumen ñande 7 lewru octobre gonɗen ɗum ɓe joɗinoma batu ngu noon Amadou Sy Sabane ko kañum woni jaagogal kalfinare ko fate jangde e nder leydi Mali o waɗi e nder hen bilan ko fate école aji Mali o holliri noon e oɗo saaha 126 école koko koɗa kay taw ko ɓe ndiyam ridde e galleji mum woni sénécheri ko kañum koɗi e nder ɗiɗon école aji o holliri kadi 167 école nana kumba e oɗo saaha joni mo kaleten e nder ndiyam sukaɓe mbawata yettade hen janggoɓe jangguinoɓe kala mbawa yettade e ɗiɗon kalasuji o holliri kadi 256 école ko keeɗi woni he majje kadi ko kelɗi ha laaɓi woni e majje kadi koko dajjiti hen banggue heddi banggue noon ko bilamo holliri o wi noon foof de équipe aji nana daari lankay guila école aji kelɗi ɗi ha e baɗɗi ndiyam ha e koɗaɗi ɗi kala yidde laamu ngu kay ko wadde feere foof beele ɗi para kay ko adi nayyi lewru novembre darto ndu beele date moɓe nangui ko fate uddirgol école aji on date ne wawa hormede hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keɗonen hono mbiruɗen gardini kabaruji men leydi Mali tawe e sunare mawde no fewi jaltugol aduna mennoɗo wonde la première dame du Mali biyetenoɗo Mariama Sissoko noon o jibina ko guila 4 novembre 1944 to leegal bitegal Sanafara e nder kati ko cuddiɗo noon gonnoɗo hoorejo leydi Mali biyeteɗo Moussa Traoré noon kañum laamino leydi Mali guila 19 lewru novembre 1968 ha 26 lewru mars 1991 kanko Mariam Sissoko noon ko alarba hanki 9 lewru octobre o hooti joomi ko e nder Bamako Mariama Sissoko noon ko malinke ko ɓi biyeteɗo Adama Sissoko e waali Diallo o jangguino noon to leydi Sénégal o jangguino to France o jangui to Côte d'Ivoire o jangui kadi ha toon to Belgique kala o jokkini toon jangde makko ko hitade 1963 ko nden tigui o resnodirno e Moussa Traoré o waɗi noon o wiyete noon adana ko adi kay komo resde o wiyeteno tigui ko Mariam o naati ko caggal ɗum noon o watti weede Mariam nde o resnodiri e Moussa Traoré o watti weede Mariam tawa kadi ko nden o tuubi e diine islam eɗen duwono tan dendagal ɓesgu Mali kala nde Allah yurmotomo yafomo harramo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama
en calmitima Ghalii Abuu Bah, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Mali toon dey ko va honiyankoɓe mabɓe fama e kañum e wagnere en gummima toon to diwan ten ɓe jaaɓini toon to Kidal ene wayno ɗe oɗo saaha ɓe goni koye loydoji mabɓe tigui rigui caggal kay ndeɓe mbanno toon daño toon janggu mabɓe ko wonno ko ñande hono e mayre lewru hono juillet ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi caggal ɗum ɓe mbi wonde ene wayno ɓen janggu ngu muusi no fewi ɓe mbawi noon artirde noon ɗin ɓalli ɗiɓi tawno toon taw kadi ko honiyankoɓe fama ɓe garta ɗum kayre e taw kadi ko e mabɓe toon to Benin ñande talatare jeetati lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko batu mawngu waɗi toon rendinde ma wona temedde nayyo ummiɓe e jokli nayyi ɗi kala ɗum noon ko ɓen fandare mumen ko wawde yewtide hakkude mumen kamɓe ɗen leyɗele remoɓe hono bukki ko adi bukki ɗi ene melde caggal hono leyɗele alay saago ɓe mbi ɓe kutiro ɗin bukki ene wayno ɗen leyɗele koɗe 5 goni taw kadi ko remoɓe tigui rigui ɓe goni Benin, Mali, Burkina Faso, Tchad kañum e Côte d'Ivoire, Kenya ñande talatare lewru ndu gonɗen ɗu ɗum noon ko saɗɗiyankoɓe mabɓe goton kuulal gam wiide cukko hoorejo leydi ndi e kanko de ma waw kay hono ittede e golle makko on biyeɗo hono Rikati Chaka ga ko tuuma e makko ko wonde mabɓe naw ɗum toon to sénat mabɓe to ɗum noon ko tuuma makko ma won hono gueɗe 12 e dow kecci makko kanko noon ko jeddu ɗum ha laaɓi o wi kala koɓe mbi e dow makko wona hunde latinde no fewi toon te Cameroun jagogal hono mabɓe ko joɓiti e kañum e bayyinago wirti ko yimɓe mbiyata kay Paul Biya ko kadi ko wonde ruttima e jomum o wi ɗum koyto lataki nde tawno wonde Paul Biya e oɗo saaha ene tawi to leydi hono Suisse kankone kadi heewi noon e ɗin batuji bonnoji taw kadi ko ɗen taw koto ardiɓe hono leyɗele juɓɓinno woni o tawaka e hen e ɗin batuji ko nande some banno toon to leydi hono France ko fate hono francophonie ɗum noon o tawa ko toon e oɗo saaha noon ɓe mbi wonde kanko o heeɓi won ɗin e duuɓi ma won 51 taw kadi ko hirande ɗe o dañi taw noon o ardi ɗowngu ngu ko hono leydi ndi ma won duuɓi 52 Ghalii Abuu Bah ko ɗo kaɗen e habaru men ɗo e dongre Afrique e nder nder ɗo e oɗo saaha ɗum noon taw wonno koye dande musidɗo moon Mbodji Alassane oma gorko mo sandogu gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anoddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana juulama ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderne ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 naccoɗe ko taari ɗum kala ha to galle makko toon to Darel Barka kabaruji men joolam jaɓiri koto guerre hakkude Liban e Israël puɗɗoɗen koninkoɓe leydi Israël ene jokki kay wadde bombardement mumen toon to Liban ha tengti noon to banlieue sud woni to banlieue banggue worgo mo Beyrouth laaɗe diwoje mabɓe nana mbaɗa ya garta kay ene beddo bomboje e pettoje toon to Beyrouth koninkoɓe mabɓe kadi taw ko armée de terre kañumenne nana larwo to banggue worgo leydi Liban sécuriste uji joyo noon woni tigui koninkoɓe faabu joyo mbasi pittali men toon to Liban Joe Biden kañum woni hoorejo dowlaji dentuɗo Amérique o noddi Benyamin Netanyahu gardiɗo leydi Israël o wi ɗum tigui yo wat feere foof kay ha wawa duulade ɓen taw ko civil en woni jambureɓe e nder guerre mo waɗat toon to Liban kono de o holliri kay omo yaadi kay e oɗon guerre batteɗo toon omo yaadi hen kanko Joe Biden Israël noon woni tigui koye wadde teskama noon Israël tigui e oɗo saaha joni koninkoɓe leydi Israël e oɗo saaha joni ɗaccon haqqe koninkoɓe leydi Israël kañumen kay nana mbaɗa ya garta kay e oɗo saaha joni mbaɗa ya garta e taw ko laaɗi mumen diwoje gam kay wadde ɗiɗon bombardement ji Israël woni e wadde kay to Liban to e to Gaza kala ko gueɗe kamtoniɗe ɓe goni e wadde toon armée leydi Israël noon waɗi tigui 4 attaque waɗi attaque uji nani woni bombardement ji
4 jaaduɗi tawa ko to terrestre fof ko terrestre e nokkuji ɗi jiida cirola ɗum noon ko ɗum ko ñalawma hande o koto leydi Russie paaɗena leydi Russie noon ene jaɓɓo sommet on sommet noon ɓe mbiyata ɗum ko sommet de BRICS e nder leydi he sommet o noon ko ñande 22 ha 24 lewru octobre ndu gonɗen ɗum ene tijja hen noon 24 ardiɓe leyɗe ma mbaw tawtorede oɗon sommet wondude secrétaire général woni koɗal kuuɓal cetal gotago windere nde ɗo ni hono biteɗo Antonio Guterres sommet o noon joɗoto tigui ko toon to wuuro witego Kazan ene tawe e nder falde Volgo ɓe bindi noon laamu leydi Russie windino ɓatakeji fadde 38 leydi taw ko ɓatakeji noon invitation bismade ɓe oɗon sommet ko hen oɗo saaha joni ko 32 leydi puɗɗi jabtade kay kolori ko aroɓe tawtorede oɗon sommet leydi Russie noon holli tigui ko leydi Russie ɓe kolliri kadi wonde koni ko mabɓe kolliri ɓe liiɓi 92 drone umminode to Ukraine jamma alarba hanki o ne wiyata alkamisa hande sappo lewru yarkomaa ɓe gonni tigui ɓe kolliri tigui wonde doronaji ɗi kay ɗiɓe toɓɓuno tigui ko tournaji fof toɓɓuno ko toon to banggue worgo ɓaƴo hirnangue e leydi ndi ko ministre de la défense mo leydi Russie kañuma ɓayyini habaru o koto dowlaci denduɗe Amérique paaɗena alarba hanki o Donald Trump ha on holliri tigui ha laaɓi ceera o moggani o suuɗani wonde kay o jaɓani wattude kay e Kamala Harris candidate ende démocrate en ɓe o jaɓani waddude mabɓe jaɓani waddude makko face à face ɗiɗaɓo moɓe mbadduno gadnol to e télévision o holliri noon kanko de o yadani hen télévision ngaji kewɗi noon ko wayno CNN e ko wayno news foof nana ɗaɓɓuno tigui oɗon débat taw ko match retour aller retour kanko Donald Trump noon o holliri tigui wonde match retour wodata face à face makko kay e hakkude makko Kamala Harris bannoɗo o yimɓe foof enen gandi aduna foof kadi settima wonde ko Kamala Harris kañum tigui finoma haw nangui e ɓoggi koto leydi France auditeur habaruji men jamma alarba hanki o tension ngaji mawɗi mbaɗi toon to nokku biteɗo Martinique ko garmi gara muso noon waɗi toon hakkude yimɓe sukaɓe leegal ngal e gendarmerie yimɓe diwan o e gendarmerie waɗi tigui neɗɗo goto basɗo hen fittade mum fodde 10 gendarme kadi mbawi gagnede hen teskama magasin aji kewɗi duppama toon ponoje kewɗe e gueɗe kewɗe mbawi duppede e laabi centre commercial goto kadi teskama wujjama toon heelama wujjama bonnama bonande musde no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar tawi e sawtawol ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodjo kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.